annonceurs, chefs d'entreprise et autres. Bref, population d'ici et d'ailleurs. Cet espace vous est réservé pour la promotion de vos produits et activités, non seulement en français, mais aussi en fond, Ditamari, Fulfulde, Batonou, Dendi. À vous le choix. Pour en savoir plus, veuillez nous contacter au numéro suivant 97 64 79 91 ou 97 17 51 35. Sakiraɓe worɓe e rewɓe teddiniɓe emin canna on mawnene ɗo lewru tubak mon gonanɗin ɗo balɗe muɗum laso e jeeɗiɗi duɓolo ɗiɗi e laso e naayi kanko laamu leydi meɗen Benin Patrice Talon o fotti hooreɓe dow laawol pulaku laamuji gurol pulaku teddiniɓe dow laawol politique pulaku to ndaari bo faweccole dane ndiyan to wiyete Cotonou ɗum noon ɓe waɗi hawrine mawne nder hawrine nen ɓe batani toraji ɗuɗɗi asaraji ɗuɗɗi ɗi pulaku heɓata nder gurdam muɗum to ndaari bo nder toraji ɗin ɓe bi no nokkun to tora waɗi seɗɗa na bo dullere naral naati hakkunde remowo e duro seɗɗa gon on tawan himɓe ummo yaha feƴƴito fulɓe gureje fulɓe gonɗe takkunɗo fuu ɓe ɗo anna komi ɓe ɗo anna gokka fuu tawe ɓe bare tawe marofuji maɓɓe bare wuroji bule nokkum bo fa weccore gon tawe rewɓe fulɓe happe rewɓe fulɓe ette yawtina nana ike worɓe maɓɓe na on deri kawtal ko wiyete jihadisme ɗum fu toraji muɗum fulɓe e heɓa kanko laamu leydi meɗen Benin deri hawrine nen o etti haala o wi kanko ko wodi o bata kan laati dabare semmiɗinɗo mo o etti kanko laamu leydi meɗen Benin o wi e hani ɗum ɓe suɓa ɓe waɗa kawtal mangal ngam ɗo tokkata ɗum e ɗowi e hakkilani e famani toraji na saɗormaji iri ɗi ɗon tawa e wara bata lallaw tem ɓaggi ka ɗon kanko laamu leydi meɗen Benin o bon kaden ton take ɗon seedaku mawki to ndaari ɓe bi fulɓe wonnoɓe ɗon nokkure to wiyete seru ɗon laamu maɓɓe kiɗɗo laamu gurol kiɗɗo kanu no hokkornoɓe nokkure nen jayri ni amma no ɗum no maayi kanko laamu gurol keso waruɗo ɗon o tokki dabareji feere feere o etti duuɓi ko watta naayi sai bo o yahi o noddini gosi o teti nokkure nen o ɗalaniɓe saka ko watta hectare gota tantam to non fulɓe jama'are ko woni nder ɗon fuu hectare gota ngan nder muɗum woni marofuji muɗum ɗi goduno heɓi saɗurmaji wari heñi nder ɗon heɓata to remi heɓata to duri heɓata ko ñaami laamu leydi meɗen Benin etti dabare bi to deydey noon harka leydi laataki ronu neɗɗo goto harka leydi laatiya jeyde himɓe butu hana wiye leñol ngon ɗo ganno e waɗa ɓartiruji kanu woda leydi aa o wi ɗum ɗo fuu dabare muɗum waran heɓo ɓe wari ɓe batani bo fa waccore dullal dullugo golleji feere feere fa waccore gojankeɓe pulaku o wi fay ton bo o dartan dabare no watte gojankeɓe pulaku hakkunde muɗum ti naral naata tawe dun kaden fa waccore dengal durugol fayari golleji juuɗe fayari gollirɗe mawɗe fayari dun e lawon politique tawe kando fulɓe e heewi fulɓe wara janga tawe ɗereji seedako ɗum sennane tawe fulɓe bo e wodi golliji feere feere fayari ɓe ɗo waɗi jande mawɗe to wiyete université o wi joni o waran o heñña ñanɗe amana tawe dun denno to ndaari tagaɗo e wodi ceede lili ɓiɓɓe muɗum hande leydi Canada e janga farton to hanne ɓe ƴamani garasa a tawan wabbadu suka makko waray waɗi ponnol fuu tawe ganno o wodi jawdi fuu o wara o naara tawe suka makko laatoto ardiɗo dir garasa nga o wi kanko laamu leydi meɗen Benin Patrice Talon ɗum ɗo fuu ɗum wara ɗum heñña tawe an talaka ba a gollake a wodi rew seedaku tawe a heɓi gollal fa weccore bo lawon to wiyete jihadisme fattum bo laamu leydi meɗen Benin batani haraka muɗum o wi ko acci dun nokkul muɗum e batana weccore jihadisme o wi woɓɓe muɗum wala gollal wala dun ko ñamata ta ñamay a waran batana yaadu yeso genni ta ñamay a tokkan a wodi hakkillo fukkingo o wi ɗum ɗo fuu kanko laamu leydi men Benin o darta dabareji muɗum feere feere o wi harka jihadisme ko batante ɗum o wi hina fulɓe tan woni nder ɗon me nokkun to wiɓe happama hana fulɓe tan hebbi nder ɗon to jihadisme happama hana fulɓe tan woni nder ɗon aa o wi leñol funo to non handay e takka na bo e gacco fulɓe e wiya fulɓe tan woni jihadisme o yi ɗum ɗo fu ɗum wala non
yawre leñol pullo non ɗum laati o wi koni bo ɗum handeno leñol ummo yawa leñol e fuu en himɓe non o wi en fuu en laati ɓe ɗo woodi sariya gota doka gota non leñol non a kaɗo non a pullo non a leñol gon non en fuu sariya gota non en goodi to non dow ɗon non laamu leydi meɗen Benin Patrice Talon o heññitiri o wi kanko o etta dabareji ɗuɗɗi tawa fawo core lawum pulaku illa ko ñamete non fa yaari durgol non dengal non e heɓugo to joɗoto non hakkillo fukkigo non o wi ɗum ɗo fuu o waran o hinna ɗum e semme Allah